Ii, e baaba galle, a wirdat. Min de njiɗɗo ko pewna e sara kafe. Voilà. An ko mbaɗa selli? Ko mi tardude jeere, njiɗɗo ko. So a tardi jeere noon, yimɓe ne ngona e korka, wadde ɗum ɗo heen, aɗa fawa yimɓe, min ko mi kor. Ko oɗo njiɗmi pewna kafe. Pour cukalel ngel fewnee kam. E jeere de ko jiirooɓe jooni. Mi yaha hade am tawde baaba gasi. Liɗɗi moƴƴi de kam no poti dañeede. Kono noon koorka mata kan ngel o waawa, a feewaama hay jooni a waawaa hay feewde hoore ma kam. A waawaa. O waawaa. Anndu mo o kay hoorata. Wallu mo yara. Baaba, aɗa waawi feewnude kam? Alaa o waawaa. Kadi anndu e min mi yehi jeere fewnan, aɗa anndi? Eey. Mbaɗa, mbasa hebbinde kafe ɗe noon. Eey, mi yehi. Ko jaroowo tan. Aɗa yara kafe, baaba? Ha? Aɗa yara kafe? Aɗa yara? Mi eey. Ko keso? Ko keso? Ko hannde? Ko mburu hannde? Ko mburu hannde? Eey, wona aɗa yara kafe? Yo. A wiyaama ya jaɓ. Bisimilla. Koorɗo wiyataake yo fewnu kafe, ene ɗum, ene ɗafa ɗumen ɗi seeɗa. Mi anndaa no ɗum jogori waade. Ɗee ɗoo kafe enen ɗe piirɗuɗe ɗe. Ɗe. Ene piirɗi seeɗa. Ɓeyde kafe. Ah, kono sukaaɓe de, ndene oɗon nganndi de. Ndene kafe ɗe de. Mi anndaa ni no ƴeewirtee, so mi anndaa ni no ɗum jogori waade. So ƴeewde so safi en ka, ɗum kadi ko haala. Mburu o, aɗa anndi ɗum? Yo mi yiimo ga mi yiya. O. Ene ɗum. En nande ko safi de. Ayi, mboɗo mi ƴeewa, mboɗo waɗan ma kafe. Kafe sene mbaɗe, joomum ƴeewa so safi. Mboɗo haalan ma noon geɗel gooti. Mbiyaa mi ƴeew min de pewnantumaami nde heen nde nganndanɗaa hoore ma mi ƴeewi so safi. Ko laakara pewmaami. Kam nganndaa ɗum. Ɗum ɗo fof aɗa waawi yarde ɗum. Oɗo kafe. O, ɗum moƴƴaani. Nangi ɗum. Nangi ɗum. Tan mi juutama. Nangi ɗum de, ba. Yumma arta ɗo noon, mbiyaa mi yari heen, ko laakara pewmaami. Paama ɗum kam. Koorka kafe kam fotaani. Ɗe, no nande e belɗe. Ƴeew, yi? Ƴeew, ƴeew tawa oto ndarangal mburu, waade seesa. Ene wuli. Aɗa waawi yar. A waawaa yarde ɗum. Mburu mi tottuma fof o. Ma Allah moftan ma heen. Ha mi mofta heen mum. Jam. Yumma arta ɗo noon mboɗa wiide a ƴakkaani mburu, a ƴakki. Mi haalanta tan. Yaaru njaha saɗa jaɓ, so ɗumina piijo yaade sukaaɓe to. Ari hannde kam ko ni wayi. Mboɗo mi wooɓa no wooɓirta ni. Kala nde kaalanɗa yumma e hannde ko mi yari kam. Ko te pewnu ma. Wona galle o fof ne ƴeewa haa heddo enen ndi. Piyan ma mi ɗo ko teetagal. Ɗum ne mburu. So nene ma wi tawa ƴakki mburu, wiya ƴakki fof. A nani? Mbaɗa haala ma ngel ɗo goni. Ayi, kafe ɗe ne beli. Ene beldi. E ngol so nene ma wi ene fewnan ma kafe, wi ala. Wi ko baaba waawi ɓuri fewnude kafe, waawa fewnude kafe. A nani? Ata wi ko mi yari heen de. Ata wi noon de. He? A reppi. Nde mbiɗa baaba yari kafe ƴakki ndu, ko laakara pewnu ma ni. Yar, yar, yar saɗa ya, yar saɗa ya, jawni bagage o, en nganndaa no joomum ardata. Yaw. Kafe ɗen nguli. Ngulaani. Mi ɓeydan ma. E baaba galle. Imin de mi woni yehi tuko yejjiti ɗemngal. Ii. I kalba, ay, nana caggal Aysa. E, bone jam. Ii, an kay defi wadde ko bone. Walla, ay, mi yejjiti hay mburu Yunus ni mi naworaani. Mburu Yunus? E, mburu Yunus. A naworaani? Aysa, to mburu keddiɗo o woni? Ii, mburu ne heddiɗo. Kanko de woni aussi. Ii, mburu o fof ka waawa ƴakkude ɗum. Ala, ii, wo ya, ka. Anndi baaba galle, war sasa, cukalel, onon tan ngoni ɗo, ka koorɗo. O yaraani kam, o ɗo o waawa ñaamde. Kaasuuji ɗiɗi ciwan noon, kaasuuji ɗiɗi ciwan noon. E noon so mburu ngol ko fecca koye hakkunde, ay ko ngel ɗo kiltinde no heddi heen. Oɗo koy ko ma ƴeewana affaire koy, ngadde koye koor. Enen koorata kono oɗo ko suka ko ñaamoowo de, kat pat. Aysa. Aysa, no jaabumi a wona. Hol ko jaabete? Holo? Ba. O bone siminta ɗum, min mboɗo ñaama mburu, komi koorɗo, ɗum ɗo. Ko ɓe sukaaɓe men hannde mbaɗa. Ko ñaam? Oɗo sellani ko kañum ɗakki ko kuppu ɗum, ngel ɗo ko keri ngel ɗo heddi heen. Ala an jooni ko mi namdiɗo ma. Ka dawruɗo walla holko heɓtima haa ka Yiyan kama gañal ma ko ngal, min mboɗo wasa dawru. Ko sukaaɓe ko ka, haala sukaaɓe kalta. Cukalel fenata de. Fen, o de feni, o de feni, lewci ɗiɗi o ƴakki ɗo. Ngel ɗo kuppu ngel kanko ƴakki. Oɗo kapse ɗum, ɗum ɗo jooni. O wi ko amo juurta. Mbimi yo ɗum o woppi ɗo. An ñande fof ɗo mboɗo ƴeewa ɗum siro ala ñaam. Siro ala ñaam, batti ñaam. Koorka ari o batti ñaam. Loosol no wooruno kanko ƴakki ɗum. Ɗum kay kam mi wata. Kanko ƴakki loosol ngol. Ngel ko cemto men tan. Min kay sa wi ɗum hay soko almudo ɗo ko mon cakkimi henne. Am. Min mi sammi o ne dañede sakke, o ɗon nen huufo mbuɗu sakke. O ne dañede no sakkira. Ko yeeso kay feewi ko loosi ɗiɗi o foti waɗde foti ƴakkude. Ngel ɗo ko ngel ko ɗum heddi. Ala koyɗe joomum ngel ɗo. Sa sikki ko min puntara. Wallay ko hoore ma puntara. Eyi min kam kaɗo haala mami arta jeere. Mami arta jeere. Ɗum an wino yomi heddo, mi heddora ko ɗo mi wonta siwan ɗo nen. Ɓaade ko ni mbi mbiyata mbirta. An kay siwanani mi ciwanɗa ko hoore ma. Eyi. Ndenɗa ko ala e ma de. O sikku noon ko min mbaɗɗa, ko hoore ma mbaɗɗa. Sa sikki ko Allah ne funto, Allah funtora. Gaccal, ɗum ɗo ala ko kalmi ɗum.